محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد eko heedanno en ala no heedanani en eɗen jettamo eɗen geɗe fof eɗen jettamo hen eɗen ñaagomo yo gaydan en sabu berkene laaɗo makko so ɗum yawti neɗɗo kam no waadi e Allah ni so tawino o artiri hakkille makko no Allah waadi e makko eno waadi e Allah on saahan kadi wondigal makko koye Allah foccoro wondigal makko e Allah foccoro sabu tawo mo andu tan Allah o waɗanno e tago mum he o waɗi o fittata han kadi o anda kala ko dañi ko Allah rokkimo kala ko daɗi ko Allah dandimo ko Allah rokkannomo fof omoni wone hebde hay gooto hattamo hebde ɗum wawata o heɓano ko o heɓata ɗum sawi ko jarabuyeji o wone dadde ko omoni daɗa ɗum hay gooto wawa fawdemo ɗum ko winda e makko ko hay gooto wawa haɗandemo ɗum nde wonno ko noon so tawi o fahamiri noon o faama kadi Allah no woniri gooto ni noon gooto kala no woniri gooto e ñaawore mum an dendaangal ko rokkuma ko an tan gooto o rokki kañum fofof ko an tan o rokki hay gooto heɓata heen ɓe mbaadi ma ndi mo mbaɗa ni gooto fof heɓa yeeso kono noon heɓata mbaadi ma ndi jikkuuji ma ɗi hay gooto heɓata ɗin dendaangal sifa ma ko an tan heerori hay gooto wonta naattu e majji wona ɓiɓɓe ma wona jinnaaɓe ma wona yimɓe ma gooto fof ko Allah rokki ɗum kañum tan hakkude muɗum e Allah noon ko waɗi noon ko gayni wadde noon hay gooto haɗata so wona taw komo gaynani ɗum o rokkanno ɗum mo wondiri e mum no annino no muuruno omo wondira e mum a tawi ko noon mbaɗa a tawi goto fof kadi ko noon wayi ma gonɗin goto kala ko arsiki mum woni e dañje wona ko goɗɗo jeeyi ma faham goto kala koko Allah dandi ɗum woni e dadde wona ko Allah dandani ɗum on sahanga ma faham wala ko neɗɗo wone hebde koko Allah rokki ɗum hay goto hokkani ɗum sa wayi noon ma deej a annata hay goto a añanta hay goto sabu a andat on peccinoma on peccino goto fof ko rokkuno ɗum ɓami ɗum hay goto tetata on saha a yettata Allah e ko dañƴa ɗum ya yettido Allah a añanta hay goto a añanta juulɗo nde wonno a andi ko heɓata ko ma anna kadi a heɓata ko makko goto fof e ko Allah rokki ɗum nde wonno ko noon ina foti dey goto fof ƴeewa mo moƴƴiniri wondigal mum e kalifa mum o wele no Allah waɗimo eno Allah waɗanimo eno Allah waɗoytamo eno Allah waɗanamo joni ni ɗum so wayi noon o duɗɗo fof tiɗo wonata o subaka fof mo fini
tawar Allah ina waɗi no ñallirta e ko waɗante e no waɗirte hande kay hay goto wawa ittudemo e ɗum janggo kadi Allah ñaawa hay goto neɗɗo ittirama hen ɗum noon ala ko goɗɗo wawi e ɗum o ñaawa ɗum o gayni o suri ɗum e dow yimɓe he o siini ɗum e dow yimɓe he e dow yimɓe he hay goto wawa firtude ɗum so waɗi noon noon wondigal ma e makko tawde ina wonde ɗi teskuyaji ko newingal wonata ko barkingal ko pofta poftina yo Allah noon rokku en o yi dañde wondude e Allah dañande wondude e Allah o wi ha dañen gisde e foftude o wi kanko banda o ko dariɗo daragol daade haqqillaji darde daade haqqillaji watta ɗum e to yahata to ko dariɗo nden darde o wi kala mo paani nande ɗum ɗum wattat battinde e miijo muɗum o wi ɗum wonat sembe dewal mum o wi on noddetaka yo artawoye jama o wi tawata ko alhaali muɗum foccima o wi yettode wodani Allah o wi ɗeɗo balɗe o eto tan ko noon o wawani o wi alhamdulillahi kono noon tawde ɗum ɗo henna ina woodi yettode wodani Allah o wi ko ɗum ɗo tan wonno ko haalete ko o wi hay sinno tawde ko hen goto tan mbaɗɗen suba fo eɗen mbaɗa ɗum ina yona en o wi ina hanno neɗɗo toppito ɗum ɗo ha heeƴay haqqille mum so tawi ko almudo so banda o windama yaha windoya banda o ha gasa o janga ɗum e bindowo o ha o wawa jangude banda o e hoore makko o wi on sanga o jogoyomo o wallitoro o wi ɗum ɗo ina winde o wi bandaji ɗi fof ina binde kono noon hay sinno wona kam deftere nde fof ɓamɗa kono wayno ɗiɗo majlisaji kam binda ɗum an kam jogitoroɗa ɗum hoore ma o wi saabu ɗum ɗo koko gayni neɗɗo gaynani neɗɗo fof aduna mum e laakara mum koko fewni neɗɗo fewnani neɗɗo hay hunde heddade wona ko jangete wona ko andete wona ko joni wona ko fayi hay hunde heddade ala martabaji keddi to laakara ko ala e makko ko fof nani hen ala daɗal heddi e aduna ko ala hen ko fof ina hen ala ƴoyre heddi e diine so wona tawi ina hen ala laaɓal fittandu heddi so wona ina hen o wi so Allah waɗi ha hunde rendinanama neɗɗo e lafzuji kadi ɗi mbawɗa famde ɗemgal ma windu kam tan ɗum jogoɗa hay sinno ko hen banda goto binda ɗum ha laabta jogoɗa ɗum annene aɗa waccoro ɗum saha aɗa jiima hen aɗa tongira ɗum fittanu ma o wi ko ɗum tan heddi hen o wi almuɓɓe ina poti huccande ɗum ɗoƴana ɗum o
ويدو وجراك يو وفران يو يهدهن اندر من يتوجه لوم كوكورا مجا وأما كم سابين ديهم كايد ما هنكدي والمجلس كما والأهديدون ويدو نوع نفري المود ولا سيرة كما هاي بهن حيث إنكم مجلس غور مو عندي أودو بري مم دمو هم تدي حاج مكو وويندا أون ونفسرودون سودة حالراك وها نفسره سبو سوانا دوم سودة جامران أياتن أوا تعرف تيدهن ويكو تكيهن أحد إلا ما فون نفسره دا كنا أوا وراك ميجو ياددون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء وهو الغفور الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن ناكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين جتي الله سبحانه وتعالى إن جتي الله سبحانه وتعالى بدندو en moƴƴere mum e ɓural mum badando en e moƴƴere mum e ɓural mum e jurum ndeeru mum e jurum ndeeru mum
ndeɗo moƴƴere waɗi en e moƴƴere he o waɗi en e moƴƴere he o heblani en ceerno men e seeremɓe mum o heblani en ceerno men e seeremɓe mum radiyallahu taala anhum radiyallahu taala anhum ɓe balli en e diine men ɓe balli en e diine men ɓe balli en e sunna nelaɗo allah sallllahu alayhi wa ɓe sallam balli en e sunna nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallama ɓe balli en e laawol cheikhana ahmad tijani ɓe balli en e laawol cheikhana ahmad tijani radiyallahu taala anhu radiyallahu taala anhu ɓe balli en e jikkuji moƴƴi ɓe balli en e jikkuji moƴƴi ɗi neɗɗo siforto ɗi neɗɗo siforto ha julɓe beele ɗum haa julɓe mbele ɗum sikki ala so julɓe belama julɗo sikke ala so julɓe mbelama julɗo ɗum ma jibinanmo ɗum ma jibinanmo cheikhna ahmad tijani radiyallahu taala anhu weledemo cheikhana ahmad tijani radiyallahu taala anhu weleedemo sikki ala ɗum jibinannanmo sikki ala ɗum jibinananmo weleede nelaɗo allah sallllahu alih w sallam e makko weleede nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallama e makko sikki ala ɗum jibinananmo sikki ala ɗum jibinananmo weluye allah e makko weluya allah e makko subhanahu wa taala subhanahu wa taala so neɗɗo dañi ɗum so neɗɗo dañi ɗum heeɓi yela muɗum heɓi yela muɗum dañi ko dartanno dañi ko ndartanno enen noon ko ɗum woni ko allah yiɗi en enen noon ko ɗum woni ko allah yiɗi en ɗum waɗi kala ko jettuɗen allah ɗum waɗi kala ko jettuɗen allah so en mbawno en mbaɗat ko ɓuri ɗum so en mbawno en mbaɗat ko ɓuri ɗum oɗo batune kadi en keɗima ɗum oɗo batune kadi en keɗima ɗum windande wonde hen nde en nani e windande wonde hen nde kadi en nani eɗen jettira ɗum allah subhanahu wa taala eɗen jettira ɗum allah subhanahu wa taala ɓeydoɗen wattude haqqille en wiyo en ɓeydo wattude haqqille kanko de o walli en kanko de o walli en e sifaji fof e sifaji fof e bangeji fof e bangeji fof e jeese fof e jeese fof hayno jogitortoɗen ɗiɗo bandaji ha eno jogitortoɗen ɗiɗo bandaji ko o walli en hen ko fof o walli en hen ala ko heddani en ala ko o heddani en alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina ɗum waɗi ɗum waɗi alhaqu alhaqu annaka fi lhayati wa badaha annaka fi lhayati wa badaha ma zilta turshiduna ma zilta tursiduna wa tanha almunkara wa tanha almunkara فمجالس الخير العجيبة فمجالس الخير العجيبة فمجالس الخير العجيبة فمجالس الخير العجيبة فمن يأرس الخيل العجيبة فمجالس الخير فمن يأرس الخيل فمجالس الخير فمن جالس الخيل العجيبة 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 سجلت سجلت ويجيء منها صوتكم ليذكر نبهت نوما أمة المختار في زمن به محو الفساد تعذر لكن جمعت على السداد جماعة بصلاحها قد يضرب المثل الورى الحق ستاوي كو غونغا أنك أن ceerno في الحياة غوردم وبعدها caggal غوردم ما زلت أسيراني ترشدنا على فيونا من على هول من كموجي على يمير من وتنهى المنكر على هول من كموجاني على هذا من أسيراني إوادنون غوردم e caggal gurdam fof holko waɗi noon
فمجالس الخير فمجالس الخير batuji moƴƴere batuji moƴƴere al ajibatu al ajibatu kawniɗi ɗi kawniɗi ɗi sujjilat sujjilat ɗi jaggama ɗi jaggama wa yaji'u minha wa yaji'u minha ina ara e ɗin batuji ina ara e ɗin batuji sawtukum sawtu moɗon sawtu moɗon liyuzakkira ha siftina liyuzakkira ha siftina nabbahta a findini nuwama ɗaniɓe ummatil muhtari leñol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ɗaninoɓe fof a findini ɗumen fi zamanin e zamanu mo ganduɗa bihi e on zamanu mahwul fasadi momtude ko boni ha laaɓa ta'azzara ina wayno koko gantini ni lakin kono noon an Allah newnanima jama'ata a rendini ala sadadi e dow peewal a rendini hen jama'atan dental ngal ganduɗa bisalahiha ko sabu moƴƴere mum kadi yadribu ina fiira alwara windere nde almasala tindol e maɓɓe soɓe jiyama tan ɓe piire tindol e moƴƴere e labtude e wawde ɗoftade Allah yomo moƴƴere kanko e seeremɓe makko jobdi moƴƴiri ɗi o handiniɓe to makko wadde ɓeydoɗen wattude hen haqqille joni kam Allah newni no ina windire tawde pular ina winde ɓeydima newade batten hen haqqille ceeroyo en battu hen haqqille ko nafoore men ko jangde men ko faamu men ko nafoore men ko ɓeydare men ko dañal men ko ɓural men eɗen ñaagui Allah eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah rokku en nande e jabde e gollirde e naftorade bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama barke sheikhana Ahmad at-Tijani radiyallahu ta'ala anhu e barke ceerno men e seeremɓe mum jamma garowo hande o tinten ɗum gila joni ceerno wi yo en tintu ɗum gila e joni hande ko nogas e ɗiɗi lewru korka ko jamma nogas e tati jofi hawri kadi ko aljuma ko jamma aljuma jamma laylatul qadri ceerno wi jamma laylatul qadri so tawi tan e nder sappo cakkitiiɗe ɗe o wi e nder sappo cakkitiiɗe ɗe ko heen yiilate nogas e goo nogas e tati nogas e joyi nogas e jeeɗiɗi ha nogas e jeenayi enen noon seeremɓe men ɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɓe cuɓani en so tawi lewru ndu dañi feccere caggal muɗum hakkude ɗon e lewru ndu maayde kala jamma aljuma garɗo tawa ko jooli ko ñande hen mbaɗeten jamma nogas e tati o ko garowo ɗo o batten hen haqqille ceerno wi en battu hen haqqille keblanoɗen ɗum guurtiden jamma o ɓerɗe men guurtora hen ɓeyditoroɗen moƴƴere wonde hen nde wona ko weeɓi so Allah rokkima a tawtorama ɗum wat intihadul fursati
ورجب فاترما ورجبتم فاترما فنودا دنجه ko keba dum فنودا دنجه ko keba dum jamma goto mo ina wadde lebbi ujunere mbaɗoɗa e nder lebbi ujunere ko mbaɗannoɗa e nder lebbi ujunere e golle ko dokketeɗa ko e nder jamma laylatul qadri a rokkete ɗum fof e moƴƴere tawa ko jamma goto lebbi ujunere noon ma won duuɓi capanɗe jeetati e tati ina fawi lebbi dañde ɗam gurdam weeɓani o wiya ɗandi dañde ɗam gurdam weeɓani ko dañata e nder ñalawma goto e moƴƴere tawa bindanteɗa ko liggiɗo duuɓi capanɗe jeetati pawɗi aɗa andi ɗum weeɓani ko gamɗa fof ko donkuɗa fof wata ronko wurtinde on jamma saɗa yiɗi ɓeydare aɗa yiɗi tono aɗa yiɗi sowanede wata jamma laylatul qadri fatoroma batten hen haqqille eɗen ñaagui allah subhanahu wa ta'ala e jurum nderu mum e moƴƴere mum e ɓural mum yo allah hawridin en hen yo allah jaɓan en golleji men moƴƴi yo allah yaafo en pergitte men bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu ta'ala barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiallahu ta'ala anhu barke ceerno men e seeremɓe mum alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim hamdan yetti Allah baɗo ko yettire o tagi bille ngam ɓurnaɗo omo yettore o nuli annabaɓe nulaɓe tellini defte fo waliyaɓe caggal ɓe nulaɓe ne jokkore ko nulaɗo wiɗomti nulaɓe e diine he ko suɓaɓe anduɓe golle sunna ɓe cettore yo Allah juulo e makko fodde tagoje mum kane ɓe sugu kane wondiɓe ha dargal dare ɗum fatiha laabi nayi salatu fati laabi capanɗe jeeɗiɗi Sangatamare juuti leydi wurta puɗon yayo yaha kokke ara kokkaje dañe fo ngartire gila ceerno men Tijani o ari ko welamma mawɗo e diine sunnane siftore almudo fiiɓiri ceerno duumo e jewnugol ñande arde ceerno ko ndungu tagoyna faabore ko hinne mawɓe labaɓe yaaɓe e wonɓe ɗo lomtiɗo moƴƴini lomtugal ina yakore ko nulaɗo wi jomen e fuɗo garnu fof o nular waliyu e diine he mona satore o e garnu wonno ɗum ko ceerno sirajo men oɗo ko ahamadou makko ɗum woto fatore non Allah waɗirene Cheikhu Umaru e lomto mum so tokaraɓe nandi dokke yoɗan ha gore woto wi ko giɗo almudo ina mana ceerno mum balɗum ko gonga mo yeddi yo ƴew deftere ahalul basairi wadda fatiri kawri ɗum ɓe noon ko kawri e diine fof ina tugore bisimilla ma kono koɗɗo bismi hoore mum ko e ɓerɗe he bisma ko mbeleɗe jarnore wuro ngo e sara wuro ngo ngari eɓe garnani duwawuji mon eɓe gandi ɗum ina dandore mo yi jaɓɓagol ma hanki anda ko Allah jeyi fiyakuji mum mo rokki he fof yakore
kaɗanninoɗo e siftinoyde tagoje ɗe o diine kane sunnaje wirdune rokkire kala noon mo ɗalda ngurare nata nguraka awdere moyde e sonjerim ndertire laawol waliyu e men ko faabuma neldaɗen ina sokoli haale sardiyeji ɗi gollire ɗum ɗo ko gooto e almudon ma fuɗɗi ɗum koko faɗɗi ɗum o yinnoona noon mbele weltore o wonaaji mo wona habbare ɓe jimirtani ko welamma wurtimo heen yimoɓe to goytore miɗo yetta Allah e guurɗe guurtuɗe kamɓe ɗum yomi wurte ɗi garaji lobbe mi dasore mi wona gawlo hadaralu ceerno men e seerende mum Muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah nyoke Ahmada